Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama on jurama, ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa weesiti ko ngol woni lawol magadi ngol e yebde bindanɗe amen ne paɗata abonné chaine he ngam bindanɗe garoje ɗe mbawa yettade mo ɗon e ɗon. Ko non sikaji ɗe jangude Arab walla won defte ɗe jiɗɗa jangude, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñaw ɗono. Ayo ngaren e jokkol windan meɗen hadisaji e deftere meɗen Mukhtarul Ahadith. Eɗen kanno ɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam wiyata: isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaykum abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabiba. Ɗo nelaɗo ene jangina en ɗoftade halifaɓe mum, ɗoftade waliyaɓe mum, ɗoftade ɓe ganduɗa ko ɓen Allah waɗi o hoore. O wi yo on keɗotoɓe, ɗofta ɗonɓe kala fof no o wawi wade, hay sino ni ko maccuɗe habasiyanke mo ganduɗa ko ɓe koye mumen mbaɗata tonɗi mbaɗa ɗuule e ɗaale. O wi hay sinno ko on ɗon neɗɗo ardina on, yo on keɗoto haaliluji muɗum, ɗofta ɗon jamiroje mum, si tawi kay ko yimirta ko lutondirani e l'islam. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi: ishtadda ghadabullahi ala man zalama man la yajidu nasiran ghayra Allahi. O wi lepta Allah de ma cattu e on neɗɗo walla ɓen yimɓe ɓe ganduɗa toñi neɗɗo mo ala ballowo sona Allah. Ayi neɗɗo tan ko an ɓurɗum doole, an ɓurɗum sembe, ete aɗa andi sa fimo haydara yaltata hen, haydara jolata hen, sabu o ala walloɓe, o ala jingonoɓe, o ala bandiraɓe, o ala jiidaɓe. O wi on ɗon kala fof toñƴo ɗum andi lepte Allah ma cattu e mum. ashaddu nnasi azaban linnasi fi dunya ashaddu nnasi azaban inda Allahi yawma alqiyama. Oɗo hadis annabi ene jangina en hen kala fof neɗɗo mo ganduɗa kañum ɓuri wawde leptude yimɓe ɓe ɗo e aduna. Kalɗo fof o fiya, kalɗo fof o soka, kalɗo fof o wara, kalɗo fof o ƴetto o huɗa, andu on ɗon de ñande yawmal qiyamati ko kañum lepta Allah ɓurata sattude e muɗum. ashaddu nnasi azaban linnasi fi dunya ashaddu nnasi azaban inda Allahi yawma alqiyama. Kala fof neɗɗo mo ganduɗa kañum ɓuri wawde leptude yimɓe ɗo e aduna, ñande lakara lepte Allah ke e mum ɓurata sattude. Allah dandu en hen. ɗon e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene wi: ashaddu nnasi bala'an al anbiya'u thumma al amthalu fal amthalu yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi fa in kana fi dinihi sulban ishtadda bala'uhu wa in kana fi dinihi riqqatan ibtuliya ala qadri dinihi fama yabrahu al-bala'u bil 'abdi hatta yatrukahu yamshi 'ala al-ardi wa ma 'alayhi khati'ah. Annabi ina andina en yimɓe ɓurɓe sattude jarabuyaji ko annabaɓe. Annabaɓe ɓuri wawde jarribede ko fate gofol Allah, ko fate wadde bonandeji. Thumma al amsalu, refti annabaɓe ko ɓurɓe ɓallade annabaɓe koyno sahabaɓe
ko ene anduɓe jom darajuji. O wi al amsalu fal amsalu, manam neɗɗo fof ɓurɗo jogade martaba annabagal walla ɓurɗo jogade martaba waliyagal ko an jarubiyaji Allah ɓurata sattude. Nelaɗo wi yubtala rajulu ala hasabi dinihi, neɗɗo noon jarriberte tan kono mbaɗa e diine mani. Neɗɗo kala fof no wayi e diine muɗum ko non jarriborte. O wi fa in kana fi dinihi sulban ishtadda bala'uhu, so tawi kanko ko kormiɗo diine makko, tiiɗaɗo diine makko, ko nden jarbuyaji ɓurata hewde e makko. Wa in kana fi dinihi riqqa ubtili ala qadri dinihi, so tawi non kanko e diine makko kam omo leefi hen, o tiiɗaka ɗum no fewi, kanko ni lebte makko wala jarbuya makko ko non tan fotata. Fodde no jaggiri diine o ko non jarbuyaji mum potata. Wadde anduɓe seeranɓe ɓuri sattude jarbuyaji e yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe lofolɓe e diineji mumen. O wi fama yabrahu lbala'u bil abdi hatta yatrukahu yamshi ala al ardi wama alayhi khati'a. O wi jarbuya serata ina wona e neɗɗo, Allah ina jarriboroma geɗe ha ɗenɗen geɗe gittanma dendagal goofi ɗi mbaɗanɗa, dendagal bakkutoji ɗi mbaɗanɗa, ha jomum watta e yaare tawa hay bakkat goto ala e muɗum. Nde wonno neɗɗo no jarribira fof muñiri noon ɗinɗon jarbuyaji ko ɗum ittantuma geɗe ma bonɗe ɗe mbaɗanɗa. wi ashaddu nnasi hasratan yawma alqiyamati rajulun amkanahu talabul ilmi fi dunya falam yatlubuhu wa rajulun allama ilman fantafa bihi man sami'ahu minhu dunahu. O wi yimɓe ɓurɓe pertude ɓe, sa yiɗi andude tan ɓurɓe pertude ñande yawmal qiyamati ko neɗɗo mo ganduɗa o dañi possibilité ngam ɗaɓɓidde gandal e aduna he, kono no o ɗaɓɓitani. Omo jogi possibilité ngam ɓeydade e diine makko, ngam ɗaɓɓidde gandal, kono no o ɗaɓɓitani ngal, o welsidi on ɗon possibilité mo Allah hokkunomo e aduna. On ɗon koye yimɓe ɓe ganduɗa ɓurɓe pertude jeyete ñande yawmal qiyamati, yo Allah dande en hen. Wadde neɗɗo kala fof nde dañirɗa aɗa jangira ko feere janga ganda hay sinno ko geɗe ɗe ganduɗa kam ala e sago julde anda ɗum e diine muɗum. Ko nonne kadi ina jeeya e ɓurɓe pertude wa rajulun allama ilman, neɗɗo mo ganduɗa ni kanko o jangi masha Allah, o dañi gandal ha o watti janginde, omo jangina yimɓe, kono noon kanko ko janginta yimɓe ko fantafa'a bihi man sami'ahu, ɓe o janginta ɓe ko ɓen tan naftori gandal makko ngal, duunahu kanko o naftoraki ngal. Firti ko o yimirta yimɓe yo mbaɗ, kanko o waɗata, ko o yimirta yimɓe yo gaccu, kanko o accata. Omo yimiri yimɓe yo mbaɗ ko moƴƴi, kanko o watta ko moƴƴi. Omo yimiri yimɓe yo gaccu ko boni, ede kanko o accata ko boni. Wadde noon ɓen ɗon heeɗiɓe gandal makko ngal naftorima gandal makko ngal, kono kanko noon o naftoraki gandal makko. Wadde ɓeɗo ɗiɗi ene jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa koye ɓurɓe pertude ñande yawmal qiyamati jeeya. Yo Allah dande en hen, yo Allah waɗ en porfitoɓe e ɗaɓɓidde gandal. Nde wonnoon nelaɗo ina haala e hadis, kala fof pentuɗo lawol ngam ɗaɓɓidde hen gandal ma Allah newnan ɗum lawol fewde aljanna. Ko noon kadi anduɓe koɓe jimirta ko yo mbaɗ feere ɓe ngado hen yimɓe ɓe e moƴƴereji koɓe gaccete bone, koɓe gaccinta yimɓe ɓe e bone, yoɓe ngado yimɓe ɓe accude ɗum. Ko noon wi ashaddu ummati li hubban qawmun yakununa ba'di
يود أحدكم أنه فقد أهله يود أحدهم أنه فقد أهله وماله وأنه رآني نلال صلى الله عليه وسلم بي أشد أمتي لي حبا قوم يكونون بعدي إليني لمغل يمبي ɓurɓe yiddemɓe ko aroɓe caggalamɓe yimɓe ɓurɓe yiddemi gongre gonga ko aroɓe caggalamɓe sabu aɗa yiya hen goto e mabɓe ina jarana ɗum wasde ɓesgu mum e wasde jawdi mum ngam yidemi tan ina jaranam wasde ɓesgu makko o wasa jawdi makko ɗum waɗi o wi ashaddu ummati li hubban qawmun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani ashaddu an-nasi 'adhaban 'inda Allah yawm al-qiyamah alladhina yudahuna bi khalqi Allah nalaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina jeeya e yimɓe ɓurɓe sattude lebte ñande yawmal qiyamati yimɓe ɓe ganduɗa eɓe ñemtina tagore Allah eɓe ndesina geɗe eɓe nata geɗe ɗe ganduɗa ina nanda e tagore Allah ko wayno jomum woni e sehde leggal nandidina ɗum e neɗɗo walla nandidina ɗum e puccu walla nandidina ɗum e ngelawba o ɓenno yimɓe waɗoɓe ɗum eɓe jeeya e yimɓe ɓurɓe pertude ñande yawmal qiyamati Allah dandi en hen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi aslihu dunyakum wa'malu li akhiratikum ka'annakum tamutuna ghada o wi aduna mon o moƴƴine aduna mon liggode e dañon ñaame jare mahe pewne aduna mon ha feewa kono kadi wa'malu li akhiratikum ligganode laakara moɗon wadde neɗɗo a rendintu geɗɗiɗɗe kala ko Allah hokkuma e aduna ko arzugaji belɗi ƴettu kono kadi hata yejjid laakara maɗa toppido diina maɗa o wiya toppito diina maɗa ha ka annakum tamutuna gadan ha mbayanno ma yawɓe janguni ya jaggo an kala fof nde pinɗa kikiɗe tawatama ɗon kala fof nde kirɗa subaka tawatama ɗon ngam sang ete ɗum hattama liggade hattama dawde e hirndade ngam dañde ko gurɗa e ko gurnirɗa ɓesgu ma o wiiti kadi isna'il ma'rufa ila man huwa ahluhu wa ila ghayri ahlihi fa in asabta ahlahu wa in lam tusib ahlahu kunta anta ahlahu o wi saɗa waɗa moƴƴere kala fof mo jiiɗa waɗan ɗum moƴƴere foti ko kandude e moƴƴere o e mo handani e moƴƴere kala neɗɗo saɗa waɗa moƴƴere haɗa wi o ko moƴƴo o ko banɗo o ko julɗo o ko kefeero ala mo jiiɗa fof waɗan ɗum moƴƴere haɗa wi o ko galo o ko basɗo o wi fa in asabta ahlahu sa waɗani moƴƴere kandude e waɗanede moƴƴere woni an a waɗani kandude waɗanede moƴƴere kono wa in lam tusib ahlahu kunta anta ahlahu sa hawrani a waɗi moƴƴere kono Allah waɗi a hawrani kandude waɗanede moƴƴere an kam gona kandude e waɗanede moƴƴere ɗum waɗi o wi isna'il ma'rufa ila man huwa ahlahu wa ila ghayri ahlihi fa in asabta ahlahu wa in lam tusib ahlahu kunta anta ahlahu wi idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul jannata usduqu idha haddathtum wa awfu idha wa'adtum wa addu idha tumintum واحفظوا فروجكم
وغضوا أبصاركم وكفوا أيديكم نلاد الله صلى الله عليه وسلم ndefana de kam gede jeegom mi defana on aljanna so on definima kam gede jeegom mi defana on aljanna hen gedal gotel e den gede jeegom ko adi fo ko usduqu idha haddathtum so dan jewto kala fof ko yewtere nde wawi wonde ngongde kale gonga sa yi hada haal tan haal gonga konan wa awfu idha wa'adtum son podi ciine son podinire e neddo ciine ko podindirdon ko wa addu idha tumintum son kolama on desnama hunde so joomen cukli tottir wahfadhu furujakum kadin denon awraaji modon yo debbo ren awra mum waso wonde e gorko janan yo gorko ren awra mum waso wonde e debbo janan mo ganduda wona jum suudu mum konon ne wa ghaddu absarakum nyippe gite mon debbo yo nyippu gite modum e darde mo daganaaki dum gorko ne kanyum yo nyippu gite mum e darde mo daganaaki dum o kuffu aydiyakum konon ne wo kuffu aydiyakum cure juude mon hada ƴettu kaake janande waddere gade jeegom kala fof mo defini kam haalde gonga siinude fodore tottidde desndal rende awra mum nyippude gite mum surde juude mum mi defano dum aljanna nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam wi ittala'tu ala aljannati fawajadtu akthara ahliha alfuqara'a wattala'tu ala an-nari fawajadtu akthara ahliha an-nisa'a o mi meedi jewde aljanna jimi aljanna kono ko tawmi ton ko wasbe be buri ton hewde wasbe be buri hewde aljanna kadi jimi jeengol kono nde jimi dum de tawmi ko rewbe be buri ton hewde o wi atibil kalama wa afshi salama wa salil arhama nalaado wi sada haala ma newa yo neddo newa haala hoto taggintu wa afshi salama kadi chaka salminanko mo jiida fof salmin foti ada andi dum ba a anda dum foti don beldi ba on beldani kono wi dum tan assalamu alaikum kanyum si salmitima moƴƴi si salmitaaki moƴƴi kono o wi wasilil arham ya jokku endam wasalli bil layli ya juulat jamma wan nasu niyamu taw yimbe be ina daano thumma dukhulil jannata bisalam ngan sanga natira aljanna ikisal neddo mo ganduda ko newido haala kewdo ko salminta jokko endam gujjo darde jamma taw yimbe daano on natirta aljanna ko ikisal dum wodo wi atibil kalama wa afshi salama wa silil arhama wa salli bil layli wan nas niyam thumma dukhulil jannata bisalam wa witi atfalul mu'minina fi jabalin fil jannati yakfuluhum ibrahimu wa saratu hatta yaruddahum ila abaihim yawmal qiyamati wa ay sukaabe julbe mayobe ko adinde kiliftende be gonata ke aljanna kay hayr ina aljanna to be gonata yakfuluhum ibrahim wa saratu ko baba ibrahim e nene men sarat nehatabe hatta yaruddahum ila abaihim yawmal qiyamati
haa so yawmal qiyamati ari mon fof farne to jinnaɓe mum. utlubul hawaij bi'izzati al anfusi fa inna al umura tajri bil maqadir. Nelaɗo wi yo on ɗaɓɓitir haajuji moɗon e ndimagu ngam humtaneje haaju hoto addane yeede ndimagu maɗa, ngam humtaneje haaju hoto addu laldade e neɗɗo, ngam humtaneje haaju hoto addu haalde ko woodani, ngam humtaneje haaju hoto adde wadde ko hoto addane wadde ko fewani. Sabu fa innal umur ayde gedde tajri bil maqadir kay hoddudo tan jahata. Kala fof ko mbawɗa wadde so haaju ma o taganaka yo humtu humtatako. Kala fof ko mbasɗa wadde so haaju ma o taganaki yo humtu taganama yo humtu tan humtoto. Wadde noon nelaɗo wi utlubul hawaij bi'izzati al anfusi, ɗaɓɓire haajuji moɗon e ndimaku. fa innal umura tajri bil maqadir, sabu geɗɗe kay hoddiroje Allah tan jadata. utlubur rizqa fi khabayal ardi. nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ɗaɓɓite arzugaji e cuuɗiɗi leydi ɗaɓɓitene arzugaji. nden no Allah ina waɗi arzugaji men fof kay leydi ummoto. ƴeewa tan neɗɗo yaharemo ya ƴetta gawri aawa e nder leydi ndi wukkita fuɗa. ndin ɗon gawri kay leydi dañƴen ɗum. maaro ko koye leydi aawete. ko nonne haye gaz o, pétrole o, kanŋeji ɗi, jamɗe ɗe, ɓen ɗon geɗe fof kay leydi iwata. wadde noon ko ɓuri hewde ressource uji meɗen ko e leydi iwata. ndiyam ɗam ganduɗa wawa wasde e ngurdam neɗɗo koye leydi iwata. ma ngasa daña hen boyli, daña hen forage. wadde noon nelaɗo wi utlubul rizqa fi khabayal ardi, ɗaɓɓite arzugaji mon e cuuɗiɗi leydi. o wi utlubul ma'rufa min ruhamai ummati ta'ishuna fi akanafihim wala tatlubuhu min alqasiyati qulubuhum fa inna al-la'nata tanzilu alayhim. o wi utlubul ma'ruf min ruhamai ummati, moƴƴere saɗa ɗaɓɓita ɗum ƴeew ɓurɓe wawde yurmade e leñolam ngol. yimɓe ɓe ganduɗa ko yurmotoɓe, saɗa ƴeewa moƴƴere ko moƴƴi ya ɗaɓɓita e maɓɓe. ta'ishuna fi aknafihim, ngorɗo e maɓɓe. wala tatlubuhu min alqasiyati qulubuhum, hata ɗaɓɓita moƴƴere nawye e ɓe ganduɗa ko joom ɓerɗe jorɗe en, ɓaleɓe deedi en. fa inna al-la'nata tanzilu alayhim, ay ɓaleɓe deedi ɓe kudde Allah koko jippoto e maɓɓe. ويعلي إن الله تعالى خلق المعروف وخلق له أهلا. ويعلي famde Allah kañum tagi moƴƴere o tagani moƴƴere nde yimɓe mum. fa habbabahu ilayhim, o yiɗni moƴƴere nde ɓen ɗon yimɓe. wa habbaba ilayhim fi'aluhu, o yiɗni ɓe kadi wadde geɗe majje. wa wajjaha ilayhim tullabuhu, o huccitini fewde ɓen ɗon yimɓe ɗaɓɓitoɓe moƴƴere. kama wajjaha al-ma'a, hono no huccitirni ndiyam ilal ardil jadba e leydi ndi ganduɗa ko jorndi, li tahya bihi ahluha, ngam yimɓe ɓe ngurta e ndinɗon leydi caggal nde mayno. o wi inna ahlal ma'ruf, ay yimɓe moƴƴere fi dunya e nder aduna, hum ahlul ma'ruf, kamɓe yimɓe moƴƴere fil akhirah. ko noon o wi utlubul ilma walaw bis-sini fa inna talabal ilmi faridatun ala kulli muslim. o wi so ɗon ɗaɓɓita gandal, so ɓe belama jahon ha Chine, kala fof ɗum cikkuɗon oɗon mbawi dañde toon gandal, oɗon mbawi dañde toon gandal.
gandal ɗaɓɓitoytengal Chine hollirima wonde wona gandal diina tan sohla goow kañum woni lesɗe kono noon sa yiɗi dañde hande gandal aduna paatungal e nguurdameje yimɓe sa yehi Chine ma taw toon ina jowodir sabu ina sali njiya matériel illa so wona Chine ina fewna on ɗon matériel on hande e zaman men o kala fof marque mo jiiɗa ma yi ina winda made in China yani sunia fi Chine oɗo sunia fi Chine oɗo marque fewna ko Chine ƴewaɗon hay sinno ko paɗe carah a ƴeewi less ma yi wonde made in China manam ɗum ɗo fewna ko Chine wadde noon gandal ngal Allah hokki Chine-naɓe so ɗon ɗaɓɓita gandal o mbawi yaade ha Chine o wi so fa inna talaba al ilmi ay ɗaɓɓidde gandal ko ɗum farilla e kala julɗo innal malaikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridaan bima yatlub o wi hay malaikaji ina kuurdira bibje mum en wonanɗe ɗaɓɓitowo gandal ngam weltanade ko waɗata ko ede malaikaji ina ngara ina kuura bibje mumen e ɗaɓɓitowo gandal sababu ne weltanade ko waɗata ko wadde noon ɗaɓɓidde gandal kono jangude ko ɗum farilla jangude noon wona jangude qur'ana tan walla wona jangude hadis tan walla wona jangude sharia tan kono gandal ina yaaji jangude ina mofti dendagal gande ina mofti jangude no jamɗe cuuɗirte ina mofti jangude no leɗɗe peŋirte woni wawi wonde menuisier aɗa wonde joni maçon aɗa wonde mécanicien aɗa wonde informaticien kala fof ko woni gandal tan yimɓe ina cohla ɗum ete julɓe ina cohla ɗum ina foti jangede foti ko médecinagal foti ko ingénieragal foti ko gandal leydi ndema foti ko aw foti ko fewnude avion ngaji fewnude machine aji fof julɓe ina sohla wadde no ɗaɓɓidde gandal ko ɗum farilla e kala julɓe adhiru nikaha wa akhaffu khidbata nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ɓayne dewle so dewle ɗe ndesama kumama yaɗe ɓayne mbaɗe ɗum e institut ji mbaɗe ɗum e live aji mbaɗe ɗum e YouTube aji mbaɗe ɗum e TikTok aji mbaɗe ɗum e réseaux sociaux ɗi kala yimɓe hunde ɓaya caggal nde dewgal waɗa kono noon sewi ko ƴamal tan wa akhafful khidbata cuuɗe ƴame ɗe an oɗon jaltida cuuɗe ɗum hande dewgal ɓili hakkude man kala si ha dewgal ɓilima noon so on belama mbaɗa ɗum partage bangeji fof wadde nelaɗo wi azhiru nikaha wa akhafful khidbata aywa sabu ɗum noon ina naata eɗo hadis mo nelaɗo wiyanno utlubu hawaijakum bil kitman manam neɗɗo sa woni e hunde nde suwa jofde taw a suwa dañde hen ko jiɗɗa taw ya a suuɗ foti fof ko mbaɗa kala fof ko mbaɗa wadde ɓaade tan ko ɗaɓɓitta ko a suwa dañde hen fandare ma taw gonɗa kay jangude a suwa parde jangude gonɗa kay ɗaɓɓide liggeyaji a suwa parde gonɗa kay ƴamde a suwa resde gonɗa kay mahde a suwa wortinde gonɗa kay remde a suwa soñde gonɗa kay ɗannade a suwa yettade kala fof ko mbaɗa wadde ɓaade tan haajo timmani taw wat feere cuuɗa ɗum sona ɗum tan ene heewi ko battinta nelaɗo wi u'budillaha ka annaka tarahu wa udda nafsaka fil mawta wa iyyaka wa da'watil mazlumi fa innaha mujabatun wa alayka bi salatil ghadati wa salatil isha'i fashhadhuma
فلو تعلمون ما فيهما لأتيتموهما ولو حبوا نلالبي تدرب الله يا رودم ها بيانو على يمني كدي limta hoore ma kay mayɓe jeeɗa limtol ma an aɗan yaha ni tan kono ka mayɗo ha pari aɗan juula ni kono ka mayɗo ha parɗa wa iyyaka wa da'watil mazlumi aha non nelaɗo mi rentinma kuddi toñaɗo fa innaha mujabatun sabu kuddi toñaɗo koko jabete wa alayka bi salatil ghadati mi wagginima julde subaka وصلاة العشاء جول دقيق فاشهدهما يا أتوى دنتال مج وي فلو تعلمون سنة أدن غندنا ما فيهما هل كوني جول دي دين وقت جد سباكو جيجد لا أتيتموهما ما أن توتر إن وقت ولو حبون هاي سنة أدن لدى oɗon laado njaaro koyngel ma on ngaramɗo tawatare ɗon holko woni e ɗinɗo waktuuje o wi noon u'budillaha ka annaka tarahu saɗa rewa Allah ya rewa Allah ha mbayano aɗa yiyamo ni fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka so tawi kam a yiyanimo faam wonde Allah kam ene yima wahsub nafsaka ma'al mawta limta hoore maaka e mayɓe jeeɗa kadi wattaqi da'watal mazlumi ndentada kuddi toñaɗo fa innaha mustajabatun sabu kuddi toñaɗo koko jabate اعبدوا الرحمن وأطعموا الطعام وأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب أعدى عدوك زوجتك التي تضاجعك وما ملكت يمينك أيوة دو ويندن ميدن هادي هند ها gongol ngaran e jokkude sala jabi ada wiye sa so wadda abonne batta abonne sai ka jiddo jangude ada jokkindirde o do numéro whatsapp pe nyawdon kono non sa yi coklude bindal ada nelduddum ngam naftoro baraji di bura hewde e sarate ayo ha gongol ngaran e jokkol bindal meden inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh